En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en jarnii mo. Kanko jeyɗo denndaningal yettooje ɗen, o jeyi denndaningal jannoore nden. Sabu nan ko o hewtini en e neemaaji ɗi kontataako, neemaaji fillitotooɗi waktu bee waktu haa ñande. O Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko waɗi ko yettirtee e ko jarnirtee. Kono kanko tigi himo yawani jiyaaɓe makko ɓen. O holli wonde no fanɗi e maɓɓe wonɗo mo jarnude no haaniri jarnireede. Mo wattani no yiiri, o taway kanko tigi ka o woni ɗon, qirritagol mo, neema neeminɗo mo, ɗum ɗon haray no sattani mo han. Kanko banu Aadama on, o taga ko dulluɗo. Jooni non, jarnugol mo neeminɗo mo, ɗum ɗon haray no sattani mo han. O heɓay neema on tun, o yejjita neeminɗo on tun. Ɗum ɗon ko tabi'a tagudi banu Aadama. Ko ɗum waɗi Allah daali no fanɗi e jiyaaɓe an ɓen wonɓe lan yettude. No fanɗi e jiyaaɓe an ɓen jarnoowo lan jarnoore timmunde. Mo yiɗaa o, o yejjitii ko o waɗanaa ko, mo henndoto ɗum ɗon, o haɓɓa haa moƴƴa, o humitora ɓaawo gam, o tanƴinoo goɗɗum goo kadi. Ko o jogii kon, o yejjitii fii mum few. Kala ko o heɓi, ko o yangii ɗo heɓi o, ko o yangii ɗo heɓi. So o heɓike ɗum tigi, o yejjitii fii mum, ko goɗɗum goo ko o heɓaali mum, o wonaa faale fii mum hannde kadi, o jarnataa e jonnuɗo mum. Ɗum waɗi mo yiɗaa o, satti, e fewndo ɗo. O alhaali ɗo ɗum ko mu'a. Heɓi wuli, satti, alaa ko goɗɗo wiyata. Ni en. Ɗum hinaa no banu Aadama haani wowlirde. Banu Aadama no haani wiide, "Alhamdulillahi ala kulli haal." Ñande o ñande weetuɗo, tawi hiɗa wuuri, hiɗa selli, hiɗa hoolii ka won haala. A heɓii nden ñande ko ñaama. Wi'u, "Alhamdulillahi ala kulli haal." Duumol gorko kon. Yetta Allah e alhaaliiji ɗin fof. Ko waɗi kala ko o waɗu maa, alaa mo wullitoɗaa e mum, so wonaa e makko kanko Allah. Kala ko o addi, alaa mo wullitoɗaa e mum, so wonaa e makko kanko Allah. Kanko non himo waɗi bonni ɗon waɗangol ma ngol, si tawii juumoto, ko si tawii wonii ɗen a jarna e mum. So a jarnaali mo, duumataako. Neema makko on duumataako. Ko ɗum waɗi haray jarnugol mo ngol no fanɗi e jiyaaɓe ɓen, ko kanko tigi haali. Jiyaaɓe ɓen non alhaali maɓɓe on ko dullugol. Neɗɗanke tagano mo dullugol. Ko wiyetee non jarnoore ko haala Aarabu, ko mantugol waɗanɗo ma moƴƴere. Sabu moƴƴere nde o okku maa nden, moƴƴere nde o jikkin maa, o hanndindin maa e mum nden, manta mo e mayre. Anndina mo wonde a waɗanii lan. Yimɓe luga goo wi'i, kono fof ko maanaa gooto. Wo ko waɗugol goɗɗum, koy no anndina waɗɗo ko moƴƴi kon, neeminɗo mo moƴƴi e makko on, ko mawnuɗo, ko ɓurɗo mo kanko waɗanaaɗo on, waɗɗo on ko ɓurɗo waɗanaaɗo on. Holla non ɗen ɗon golle koy no holla waɗɗo on wonde awa o jarnii, holla waɗɗo on wonde waɗanaaɗo on jarnii. Waɗanaaɗo on kadi holla waɗɗo on wonde waɗɗo on no ɓuri mo, himo mawni ɓuri mo. O anndita neema on, o qirritoo kadi neema on. Ko ɗum non wiyetee sukru ka haala Arabu. Woɓɓe e yimɓe luga ɓen kadi wi'i faani, wo ko jaɓɓorgol neema mo ootii heɓi e juuɗe neeminɗo on, jaɓɓora on ɗon neema konngol moƴƴol e kuugal moƴƴal e anniyee moƴƴol. O manta neeminɗo on, o mantira mo ɗenngal ngal, o yiltoo kadi o yannganoo mo haa Oo ɗoo neeminɗo annda wonde neeminaaɗo neemete. Ko ɗum wiyetee sukru ka haala Arab. Woɓɓe wi'i, ko sifa labaaɗo waɗetee ɗo hella mawningol hormina ka ɗenngal e ka ɓernde e ka tere. Ɗum ɗo fof ko sukru wiyetee ka lugal arabiya. Amma sukru on ka sariya, yimɓe defte ɓen, si ɓe wi'i sukru, hara naa wowlugol ngol ɗum ka haala Aarabu, ko ɓe faami e sukru ka sariya, ko sarful abdi jami'a ma an'ama Allahu bihi alayhi min as-sam'i wa ghayrihi ila ma khuliqa min ajlihi. Ɓe wi'i ko wiyetee sukru, yettugol Allah ngol, jarna mo, ko ƴettugol denndaningal ko Allah neeminiri mo fii kon. O ƴetta ɗum, ila e nanɗe ɗe o neeminiri mo ɗen, heɓi e giiɗe ɗe o neeminiri mo ɗen, heɓi e tere luttuɗe ɗe Allah neeminiri mo ɗen, o ƴetta ɗum ɗo, o ferlita ɗum e ko tagiraa fii mum kon. O ƴetta ko o heɓi kon e ɗii ɗoo neemaaji, o waɗira ko ɗi waɗiraa fii mum kon. Ɗum ɗon haray o jarnii Allah subhanahu wa ta'ala waɗɗo ɗum ɗoo. Woɓɓe kadi wi'i ko ma'rifatu ni'ma min al mun'im haala kawnihi farihan bihi amilan bihi. Wo ko anndugol neema on e juuɗe neeminɗo on. Allah neeminɗo ma on, anndaa neema mo neemin ma. Yiltoɗaa kadi hara hiɗa weltori mo, kanko neema on, hiɗa huutorde mo e hoore hiɗa weltori. Ko jonnu ma wo hara hiɗa weltori ko heɓɗaa kon a yawa. E hoore ko weltorɗaa kon, hiɗa qirri ko kanko jonnu ma. Wonaa hakkil ma, wonaa ƴoyre ma, wonaa wakkilaare ma, wonaa kirtikal ma, wonaa fof. Ko jonnu ma ɗum ɗoo e hoore bagan ma. O bago yo okku ma. Si tawii no ko ƴoyre, no woodi ƴoyre ɓuru ma. Si tawii no ko hakkil, no woodi marɓe hakkil ɓuru ma. Si tawii no ko wongol kolto kolto, no woodi ɗum non kadi ɓurɓe ma. Kono ƴettu neema mo hanndindini e maa on, weltoraa mo, qirroɗaa mo, golliraa mo kadi. Haray a jarnii mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Haray hakkunde hamdu e sukru, ko hen ɗum senndi ɗii ɗoo, ko ɗi maanaa hattondirɗo haa wi'ugol alhamdulillah e wi'ugol askurullah. Ɗii ɗoo ɗiɗi, hiɗi ɓadondiri. Kono hiɗi waawi seedude hella caloy. Caloy majji on no waawa seedude. Kono maanaa on no ɓattondiri. O karamokoojo maaketeeɗo Shaykhul Islam Ibn Taymiya, rahimahullah, himo maaki fii senndindirgol hakkunde hamdu on e sukru on. O wi'i hamdu on ko ɗum ɗon ɓuri yaajude maanaa fii sukru on. Hamdu on, maanaa makko on no yaaji ɓuri sukru on e senngo. Jooni e misal, kala waɗɗo ko jarniree, hay si o waɗanaali ma an few, maa hewtaali ma few, a yi'aali, a nanaali few, haray himo foddi e waɗaneede hamdu. Yo waɗ tun ko o jarniree. Woni ko an waɗana, woni waɗ duuɓi si heɓaɗaa, ila ɗum waɗa, maa a naftortaa, a yi'aali few, haray on ɗon no waɗanee hamdu. Amma sukru on, ko waɗanɗo ma, ko on ɗon jogii sukru on. Kanko ko ɗum o senndindiri hakkunde ko wiyetee kon hamdu e sukru. Ko ɗum waɗi, si tawii hamdu on ko Allah tun heerani. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Hamdu on ko Allah jeyi, ko kanko weddori, ko kanko heerani. Ko waɗi himo ma, waɗi ko o yettire. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala ɗum waɗi ko yettire. Moƴƴereeji ɗi o waɗi ɗi, ɗi ɗuuɗi, ɗi kontataako. Ɗum ɗon yonii ko o yettire. Ɓadiiɗo e woɗɗuɗo, haani yettude mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko waɗi o waɗi ko o yettire. Himo waɗi kadi ko o jarnire, sabu na alaa mo o waɗana. Woni ko moƴƴo, woni ko bonɗo, kono alaa mo Allah waɗana. Kanko on, himo jeyi ko wiyetee kon hamlu, himo foddi e ko wiyetee kon suku. So a yettii mo, haray a waɗii ko foddi e muuɗum. So a jarnii mo, haray a waɗii ko haanuɗaa waɗande mo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sifa moƴƴo, moƴƴere nde kanko Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi nden, himo mari hamdu o, sukru o. Haray toujours o sukru non wonay ka ɓernde, wona ka ɗenngal, wona ka tere. So a yettay Allah, a yettiray mo ɗenngal ngal. A yettiray mo ɓernde nden, yettiraa mo kadi golle tere ɗen. Ɗii ɗoo fof so a waɗii, hara a yettii mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Amma hamdu on, ɗum ɗon ko ko heeranii ɓernde nden e ɗenngal ngal. Ɓernde nden si tawii waɗaali hamdu, ɗenngal ngal waɗaali hamdu, haray yettoore nden ka tere nafataa. Ko bee ɓernde nden golla golle mum ɗen, ɗenngal ngal kadi golla golle mum ɗen. Haray hamdu on heɓike. Maanaa muuɗum, sukru on no weddori golleeji ɗin, hamdu on no mofti golleeji ɗin woo, konnguɗi ɗin woo. Konnguɗi ɗin woo, golleeji ɗin woo, hamdu on no mofti e muuɗum. Amma sukru on no herti hella ka golleeji. Yani kala ko wiɗaa alhamdulillahi, askurullaha, si a gollaali, nafataa. Ko bee wowla, golla, fiɗa. Ɗii ɗoo fof si heɓike, haray a wonii jooni jeyaaɗo e jarnude Allah subhanahu wa ta'ala. Haray non, karamokooɓe ɓen no senndi ko ko wiyetee sukru, jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala. O ganndo mawɗo, almuudo Shaykhul Islam Ibn Taymiya, maaketeeɗo Shamsuddin Ibn Qayyim, rahimahullah, e nder defte makko ɗen, nde o yewti ɗen fii jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala, himo senndi jarnoore nden e konti pecce nayi. Heɓike kadi e ulamaa'uɓe attinooɓe mo siforɓe non, senndugol ko wiyetee kon yettugol Allah e nder pecce nayi. Maanaa muuɗum, yettoore nden, o wi'i geɓal go'o ko hamdu qadimin li qadim. Yettugol neeɓuɗo wonande neeɓuɗo. Maanaa ko yettugol ɓooyuɗo wonande ɓooyuɗo. Yettugol mo fuɗɗaa wonande mo fuɗɗaa. Nden yettoore ɗon, hinde yeɗoyi ko Allah yetti jaati mum kin ko. Yani Allah tigi no yetti jaati mum. Kanko Allah ɓooyuɗo on, mo fuɗɗaa, himo yetti jaati makko ɓooyuɗi ɗi fuɗɗaa ɗin. Kanko tigi o yetti jaati makko ɗin. O daali, "Alhamdulillah." Ko kanko tigi wi'i. Wonde ne yettoore nde woodanii Allah rabbil samawat, Allah rabbil alamin. O wi'i nokku goo, "Alhamdulillahi alladi khalaqa as-samawati wal ard. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi al-kitab. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard." Kala ka Allah yetti jaati mum ɗin, haray ko kanko Allah mo fuɗɗaa on yetti mo fuɗɗaa. Ɗum ɗon wiyetee hamdul qadimi lil qadimi, ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala yetti hoore mum. Haa ka hat mo sifi sifaaji buy, fii en anndu kanko Allah o fuɗɗoranii hoore makko taw hollugol ko o haanɗo yetteede, ko yettuɗo hoore makko taw. E hamdu qadimin li haadis, kanko Ibnul Qayyim, o maaki yettugol neeɓuɗo wonande tagaaɗo. Yani mo tagaaka on jarnii tagaaɗo on. Ko ɗum woni ɗum, ko Allah subhanahu wa ta'ala no manndi annabaaɓe makko ɓe. O manndi jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓen. O manndi yimɓe ɗoftiiɓe Allah, yimɓe yiɗɓe makko ɓen, no manndi ɓe. Ko waɗi ko ɓe suɓaa, kanko non Allah subhanahu wa ta'ala mo tawi on ko kanko tagi, ko kanko hawrindini, kono haɗaali kadi o jarni ɓee ɗoo. O daali, "Muhammadu Rasulullah, Ɗum ko mantoore men. Allah tigi taguɗo on o wi'i Muhammadu ko Rasulullah. Walladina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u baynahum. Haa ka aayeeje ɗen addi, holli kanko taguɗo on tigi, o manti tagaaɓe. O manti yoga e tagu makko ngu. O manti moƴƴuɓe ɓen, qad aflaha al mu'minun, alladina hum fi salatihim khashi'un. Ɗum ko yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ɓe tawata ɓen no ɗofti mo, kanko Allah taguɗo on, o manti ɓe ɗo kadi. E hamdu hadisin li qadim. Tagaaɗo on yetti taguɗo on. Ko ɗum woni hamdul makhluqi lil khaliq li ni'matihi wa rahmatihi. Tagaaɗo on yetti taguɗo on, sabu neema mo taguɗo on waɗani mo kanko tagaaɗo on, e yurmeende mo yurmeteeɗo on waɗani kanko yurminaaɗo on. E ko o ayni ɓe kon e fiyakuuji maɓɓe ɗin fow. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada. Kamɓe tagaaɓe ɓen ɓe inni men yetti Allah, oo ɗo Allah gonɗanɗo men fodoore makko nden. Tagaaɓe ɓen wi'i, alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi. Yettoore woodanii Allah, o Allah moƴƴiiɗo e amen, o ɓurni men e ko heewi e jiyaaɓe makko ɓen. E hamdu hadisin li hadis, tagaaɗo jarna tagaaɗo. Tagaaɗo kadi no jarna tagaaɗo. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no maaki, man lam yaskuri nnasa lam yaskuri-llah. Mo jarnaali yimɓe ɓen e moƴƴereeji maɓɓe ɗin, on ɗon kadi haray jarnaali Allah. Si tawi a waɗanaama a dulli, haray ko Allah acciɗaa dullande, taw si dullantaa non waɗɗo on. Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri wonde jiyaaɗo si waɗanaama yo jarnu waɗɗo on. Ɗon ko tagaaɗo on tigi woni jarnude tagaaɗo timmoojo makko. O wi'i, wala tansawul fadla baynakum, moƴƴere ko woni hakkunde mon kon onon jiyaaɓe ɓen, wota on yejjitu ɗum, wota on dullu ɗum ɗon. Haray Ibnul Qayyim al-Jawziyya, rahimahullah, o tenni ɗee ɗoo ɗen yettooje, o ferlitiiɗe e defte makko ɗuuɗuɗe. No jeyaa e majje Madaariju Saalikiina, Uddatu Saabiriina, e sifa ɗen defte ɗe ɓuri mo détail muuɗum, hollugol wonde jarnugol Allah ngol ko dewal. Yettugol Allah ngol ko dewal mawnungal. Kono oo ɗoo neɗɗanke, so o ndaarii hoore makko no o tagiraa non, o ndaarii ko o woni waɗde kon, o taway jarnugol ngol no fanɗani. Ko woni jarnude kon no fanɗi. Kanko Ibnul Qayyim, o senndii yettoore nden pecce ɗiɗi, o ƴetti e hadiise maa asar mo Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu maaki. O daali, "As-sukru nisful iman." Jarnugol Allah ko feccere liimaan. Kanko Abdullahi ibn Mas'ud, o maaki jarnugol Allah weltanoo mo, ɗum ko feccere liimaan. O wi'i kanko Ibn Mas'ud, "Al imanu nisfan." Liimaanu on fof no senndaa pecce ɗiɗi. Nisfun sabrun wa nisfun sukrun. Wo feccere goo e liimaanu ko muñal, feccere goo ko yettugol Allah weltanoo mo. Si tawii goɗɗo muññike, haray o heɓii feccere liimaanu. Si tawii o weltanike Allah, o jarnii mo, o ferlitii tere makko ɗen e jarnugol Allah, o qirrike neema Allah on, haray o heɓii ndeya feccere ɗimmere. Ko ɗum waɗi, si kanko Ibnul Qayyimi o hawtiti ɗii ɗoo ɗiɗi e deftere makko Uddatu Saabiriina wa Zakhiratu Saakiriin, yani jogaari muññiiɓe ɓen, ndesaari maɓɓe ndin, e maraari jarnuɓe Allah ɓen. Ko Abdullahi ibn Mas'ud, oo hadiise oo ɗoo, ko oo ɗoo Ibnul Qayyimi sarhi e nder ɗon deftere, hollugol ɗii ɗoo ɗiɗi, mo heɓii ɗi, haray o heɓii liimaanu on fof. Ko wiyetee kon liimaanu, geɗe ɗen fof haray o heɓii heen ɗi. Muñal ngal ɗoo heɓii ɗum ɗon. O heɓii kadi jarnugol Allah e kala alhaali ko Allah addi. Kala ko fewndi fewndo ɗon, haray a jarnude Allah e hoore ɗum ɗon. Muññoɗaa jarnaa mo, haray a heɓii ko wiyetee liimaanu on fuu. Jarnugol Allah, ko ɗum woni laawol weltingol Allah ngol. O daali, "Wa in tashkuru yardahu lakum." Si tawii on jarnii Allah, on yettii mo, haray ɗum ɗon No weltina mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o weltoray ɗum ɗon kon ko jarnuɗon mo ɗon. Kala non ko Allah weltori, haray baraaji muuɗum ɗin ko kanko ɗum anndi ittiri muuɗum. Assukru qarinul ibada. Jarnugol Allah ko ɗum non takkidira e dewal noonungal ngal. Assukru sifatul anbiya. Jarnugol Allah ko ɗum ɗo woni sifa annabaaɓe ɓen. Kala neɗɗanke mo jarni Allah, haray o ƴetti sifa ko annabaaɓe ɓen sifori kon. O annabaajo mawɗo, jeyaaɗo e ulul azmi, mo Allah subhanahu wa ta'ala manti haa wi'i, kanko kan o waawi gollude ko lanndaa kon fof, hay huunde o accaali. Ɗum ko annabi Ibrahim. O wi'uno mo saakiral li an'umih. Wo oo ɗo, e hoore ko o waɗanaa kon, e hoore ko o waɗi kon, himo jarni neemaaji Allah ɗin. Holli wonde mo jarnaali neemaaji Allah ɗin, kala ko o waɗanaa, o yawi, o dulli, haray on ɗon alaa dewal, o kontinetaake e jiyaaɓe Allah ɓen, subhanahu wa ta'ala. Amma mo jarni Allah, o yettii mo, sabu daranagol golleeji ɗin e qirragol neema Allah on, haray on ɗon nden heɓike liimaanu mum fof. Ɓe wi'i ko honɗum non wallata goɗɗo fii yo yettu Allah? Ko honɗum ɓurata mo wallude fii yo heɓu laawol no o jarnira Allah subhanahu wa ta'ala? Geɓal arnal ngal e ko wallata mo e ɗum ɗon, ko weltorgol ko Allah yeɗi mo kon. Si tawii a mari liimaanu timmuɗo, a weltoray ko Allah jonnu maa kon. Yeru ko Allah jonnu maa kon, hay a weltori ɗum ɗon. Si tawii a heɓii yondinaare timmunde, a weltorii geɓal ko Allah subhanahu wa ta'ala yeɗu maa kon, a haawike ɗum ɗon, a mawninii ɗum, a heɓay jooni laawol no jarniraa Allah subhanahu wa ta'ala. Nulaaɗo no maaki, "Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yawmihi wa asha'u laylatihi, fa ka'annama hizat lahu dunya." Weeti bimbi, tawi goɗɗo no hooli. A anndi waɗer hoolaare wo tuma yiiɗaa ka kulol woni. Mo wattani yiide hannde e nder aduna Allah on ka kulol woni. O ndaaray o tawa e jaka ko hoolaare, ko ɗum ɗo woni neema ɓurɗo bonnude on. Mo ndaari ko woni feƴƴude hannde Syrie, ndaari ko feƴƴi Somalie, ndaari ko woni feƴƴude Irak, ndaari ko feƴƴi Libye, ndaari ko woni feƴƴude ɗon ɗo Égypte, ndaari ko woni feƴƴude Inde, maa ndaari ko woni feƴƴude e aduna Allah on. A ndaaray tawa neema ɓurɗo mawnude on jaka ko neema hoolaare. Sabu na si hoolaare alaa, haray jawdi hitta, ngalu hitta, laamu hitta, ɓiɓɓe hitta, hay huunde haray alaa ko hitta. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo maaki si weeti bimbi tawi ina wondi e hoolaare, a hulaa, a ɗenƴaaki, a mambaaki. Si weetaniima tawi ko noon fewndorɗaa, a alaa e joge. Hiɗa selli ka ɓanndu maa. Nden ñannde weetii tawi hiɗa waawi heɓude ko ñaama e nder ñallal ngal. Haray neema Allah on tummbondiranii ma, wa si tawi wonii aduna Allah on fof tummbaama a jonnaama. Haray ko noon haanirɗaa yettirde Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni noon weeta tawa hiɗa hooli, a alaa e joge, a hulaa, a maafaaki. Hiɗa selli, a rondaaka, naɓaɗaa ka loddaani. Nden ñannde on a heɓii ko ñaama, yaltaa inna, a, hannde Allah huunde waɗanaa Allah. Yani ɗenngal alhaali maa ngal hollay wonde huunde Allah waɗanaa. Sabu na sa yaltii hiɗa yawi, maa a yaari ka yawɗo yaarata, maa a huutoraali ko Allah subhanahu wa ta'ala jonnu maa ko ko welata mo, haray hollii ko a tulluɗo a jarnaali Allah subhanahu wa ta'ala. Hara le, neema makko no timmi e ma, e cembe ɗen fof. No jeyaa e ko wallata neɗɗo o jarna Allah, ta'ammulu ni'matillahi alayhi, taskagol neema Allah ko o neemini ma kon. Neema Allah mo neemini ma on, ila e ko o neeminir ma kon aqiida laaɓuɗo. Anndugol mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. O neeminir ma kere selluɗe. O neeminir ma hakkille timmuɗe. O neeminir ma neemaaji luttuɗi. Matériel ji ɗi tawata a wallitoya e nder ngurndan maaɗa. Sa taskike ɗii ɗoo fota fota, a ndaari a tawi a waawataa heɓude coggu ɗii ɗoo. Sa yamike e nder ngurndan maaɗa fof, a waawataa heɓude coggu ɗii ɗoo. A ndaaray tawa a heɓii laawol No ɓeydira sakkaade neema Allah on, weltanɗaa mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. No jeyaa e ko wallata neɗɗanke o jarna Allah, ta'ammulu ahwali nnas, ndaarugol kadi alhaali yimɓe ɓen. Sa ndaari no yimɓe ɓen woni, no woodi woɓɓe ɓe tawata ɓe maraa diina. E hoore ko tawi kon diina alaa, arsiki kadi alaa, haray ɓe sankaa feƴƴi. E hin anngal diina, e hin tampere. Hara kadi cellal alaa, no watti ɗon. Diina alaa, arsiki alaa, cellal alaa, ɗum ɗo fof tummbondira e goɗɗo. Anndaara tawa e neene am hiɗa mari diina. No gasa kadi hara hiɗa mari arsiki. E hoore hiɗa mari cellal. Sa taskike alhaali oɗa, a taway hiɗa ɓuri. Jarna Allah subhanahu wa ta'ala, okkuɗo ma on aqida laaɓuɗo, o yiɗi yo okku ma arsike dagiiɗo, o yiɗi yo okku ma ɓanndu selluɗo. Oɗa hinaa, a hinaa. Hinaa moƴƴere aduna o mari, wonaa moƴƴere laakhira. Ko ɗum waɗi ñande goo Ibnu Hajar al Asqalani, himo watti conci makko, himo watti daabe makko, himo yalti e nder leydi Misra, himo jindude. E nder ko jindata kon, o fotti e Alyahuudiijo. Tawi o Alyahuudiijo no seppude, kanko e mo batu. Himo watti conci laaɓuɗi, tawi Alyahuudiijo on no watti conci ɗiɗi. Alyahuudiijo no weelaa, kanko e mo haara. Oya no wondi e tampereeji ɗin fof, kanko Ibnu Hajar himo wondi e suufuuji ɗin fof. Alyahuudiijo on darni. O inni o, "Ah, min mi janngii e hadiis. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, on hadiis no ka Sahih Muslim. Wo Nulaaɗo no maaki, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Wo aduna on ko kaso julɗo, kono ko aljanna keefeero. Wo jooni non min ko mi keefeero, e hinne miɗo tan. Mi maraa hay fus. E hoore ko mi maraa hay fus kon, mi sella. E hoore ko mi sella kon, alhaaliiji an ɗi fof no tiiɗori. E hinne ko mi keefeero, on ko aljanna an. Wo an ka wonɗaa ɗoo ko a julɗo, e hoore hiɗa wondi e neemaaji ɗin fof, hiɗa selli, hiɗa hensi, hiɗa jalbi, piiji ɗin fof no e maa, e moƴƴereeji. Wo ko honto kaso maa ngo woni, honto aljanna an woni? Ibnu Hajar maaki, wo maanaa on hadiise mo wonɗaa nande fii mum maa jannguɗaa, wonɗo ka Sahih Muslim mo selli. Wo kono min e hoore muuɗum ko mi wondi e muuɗum ɗoo fof, si mi maayi, mi naatii aljanna, mi taway e jaka hari ko e kaso mi woni ka ɗum. Si miɗo musinno ka aduna kon, haɗa aljanna hari ko e kaso mi woni. Wo jooni non mi hewtii aljanna. Wo an kadi, e hoore nde tampere nde rondinaa ɗoo kon, sa maayi a naatii yiite, a taway jaka hari ko ka aljanna wonnoɗaa. Fii ka tampi aduna ka, kono haa jooni ko ka aljanna jaka wonnoɗaa, tuma hewtuɗaa ka yiite. Wo ɗum ko goɗɗum e maanaa on ɗon hadiis. Alyahuudiijo on ko ɗon tinni. Ko ndaari o tawi o haanaa hawtinirde tampereeji ɗiɗi. Ko ɗum waɗi julɗo si ndaari alhaali yimɓe ɓen, ɓeyday mo wallude e yettugol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hawtindiranii mo moƴƴereeji ɗiɗi, aduna e laakira. No woodi woɓɓe kadi ɓe tawata heɓii moƴƴere ka aduna, ngalu no woodi, arsike no woodi, e hoore mo julni neema Allah on. An yetta Allah ko tawi kon hiɗa yetti neema Allah on. Anndi ka oɗa ko jarrabuyee o jogii, ko suynete woni. Kon ko jogii ko suynugol mo. No wayi ko ƴettata e kaaba, feroɗaa gertogal ngal faalaɗaa nanngude hirsa, ngal sokka kaabaaje ɗen, ngal moɗa haa ngal tawe nanngal ngal hirsa. Kono ɗon wi'etee istidraj, suynugol. Sey no woodi. Hara oɗo ɗe wonaali neetirgal ma e yela ma an. No jeyaa e ko wallete fii fooɗugol jarnugol Allah, ruuɗagol e aduna. Ruuɗagol e aduna non faandaaka e muuɗum accitugol neemaaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala neemini on. Ruuɗagol e aduna ko fellitugol neemaaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala neemini o ɗiɗi e ko yiɗi o yarni kon. Ko ɗum waɗi goɗɗo arno lanndii Imaamu Ahmad bin Hanbal, rahimahullah, o maaki e ne, julɗo no waawa heɓude diinaaru guluuje wuluure, hara ko julɗo e hoore ɗum? Imaamu Ahmad maaki hii, himo waawi heɓude ɓuri ɗum, on diinaaru guluuje wuluure, ko e kilooji guluuje kaŋŋe fewndo ɗo. Ɓay dinaari gooto jeyi won garam 4 kaŋŋe. Si tawii noon ɗum ɗo waɗaama guluuje 1000, ɗum ko kaŋŋe ko goɗɗo anndaa yeru mum. Woodi julɗo no waawi heɓde ɗum, o konte kadi nuuɗi yo e aduna. Imam Ahmad naati miili, himo waawa heɓde ɗum, o konte kadi nuuɗi ɗo e aduna. Ɓenni ko honɗo o waawata heɓirde ɗum, o wona kadi nuuɗi ɗo e aduna. O inni o, si tawi o heɓii ɗum, o ƴetti, o waɗi ka junngo makko, o waɗaali ka ɓernde makko, haray o woni nuuɗi ɗo e aduna. Wonaa yaa fii ko awa ko ngalu ngun woni maande anngal ruuɗagol, maa ko miskinaaku woni maande ruuɗagol. Kala ƴettuɗo ko Allah jonni mo kon, o fewni e ko Allah faalaa kon, haray ko ruuɗiɗo ka aduna o kontude. Kala ƴettuɗo ko Allah jonni mo kon, ko barkiɗo o, ko barkiɗo, waɗi e ko Allah o harmini kon, haray woni funtoowo naa ruuɗiɗo e aduna. Ko ɗum waɗi, si tawi woni en neemaaji Allah ɗen, subhanahu wa ta'ala, ɗi moftataake, ɗi waawataa ko renndinaade, ko ɓee woni janna ñande wo ñande. Kala alhaali mo weeɓituɗaa, ko ɓee janna woni. Haray neema makko ɓurɗo mawnude on, ko neema wonnugol ma ngol. Allah subhanahu wa ta'ala no yewti marhalaaji tagugol ma ngol ka Alqur'aan. Ilay ko wonɗaa ka reedu yumma ma, haa yaltuɗaa ka aduna, o wi'i ɓay a yaltii, o wi'i summa ansha'nahu khalqan akhar, min tagdi mo kadi tagu goo. Ko so a yaltii, a yaltay ko a gootum gokkun ni, ñande o hara tagu maa ngun no tageede kadi. Gite ɗen arta seeɗa seeɗa, nanɗe ɗen arta seeɗa seeɗa, ƴi'e ɗen arta seeɗa seeɗa, hakkille ɗen arta seeɗa seeɗa, ɗemmbugol ngol arta seeɗa seeɗa. Ko woni e maa kon fof kadi no tageede ñande o ñande. Naa ka nder reedu ɗum tagaɗaa, a taga e marhalaaji, marhalaaji, haa ñande tagu maa ɗum timmi. Ɗum ɗo, ko ɗum waɗi Allah daali, "Falyanzur il-insanu mimma khuliq." Neɗɗanke o yo wattini, o ndaara fota, o tagu ko e nder ɗum o tagaa, o annda ko honno o tagiraa. O ndaara kadi ni'matu khalqihi fi ahsani taqwim, neema ko o tagaa kon e mbaadi ɓurndi moƴƴude e mbaadi ɗiɗi. Hay huunde alaa ko mari mbaadi fotundi, mbaadi fotondirndi e ko tagaa yaltinaa kon wa banu Aadama. Banu Aadama ko kanko Allah wi'i, o tagii mo e ko ɓuri moƴƴude e mbaadi, o tagii mo e ko ɓuri moƴƴude e tagu, wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, o waɗi mbaadi mooɗon ndin, o moƴƴini mbaadi ndin. Kala ko tagaa yaltinaa kon, hay huunde alaa ko nanndi e banu Aadama. Ŋari, hay huunde alaa ko nanndi e banu Aadama dewnojireede ɓanndu. Hay huunde alaa ko nanndi e banu Aadama moƴƴineede e ɓanndu muuɗum e mbaadi muuɗum e façon mum, alaa no woniri. Allah yo fi anfusikum afala tubsirun. Ndaaree wonkiiji mooɗon ɗin no waɗgol ni, ndaaron ɗum ɗon yetton Allah, heɓon ko takkiire. E ni'matul imdad bi ni'amil muta'addida, neema mo tawata Allah ñande o no ɓeydan ma neemaaji ɗi tawata no ɗuuɗi, no timmi, ɗi tawata a waawataa heɓude e koyno mbattitiiku ɗin ɗon. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونشكره على كل حال. سبب كفر النعمة والتقصير في شكرها. No woodi piiji goo ɗi tawata ko kanji wonata sabu dullugol neema mo Allah neemini woodi o. Ko woni sabu arano on ko aljahal, ko majjugol Allah tagɗo ɗum on, majja façon no tagiraa non, majja hay henndu no woni foofude ɗum, majja no tere makko ɗen waalori non, majja alhaali makko on few, si o tii majji alhaali muuɗum on, ɗum ɗon wona e sabu haa o dullana waɗanɗo mo ɗum ɗon on. A anndi neema mawngol makko on, wo tuma o ɗoofaa e juuɗe maa. Fanni henndu kalaaka e maa, a anndataa waler mayru. Fanni gite maa wumaali, a anndataa waler majje. Fanni noppi maaɗa fahilaali, a anndataa waler majje. Fanni koyɗe maa helaali, a anndataa waler majje. Piiji ɗin fof, a anndi waler mum wo tuma ɗoofaa e juuɗe maa, ko on kay anndataa jaka maraa tur. Maraa mbattitiiku, an hiɗa mari ɗum ɗon, tawa hiɗa dullani Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi, si ganndo no wiyetenoo Ibnu Samman, o arno o tawi halifaajo goo, tawi ko lanɗo, ngalu no woodi, doole no woodi, ɓuttu no woodi, piiji ɗin fof no woodi. O ari mo tambii ni, e taasi mum ndiyam. Ɓay o ari, lanɗo on inni mo, "Waajo lan." O inni wo, "A, wo an ko wonɗaa ɗon e hoore nguu laamu maa, miɗo tambi ɗan ndiyam ɗoo. Wo yeddo min sa ari e waɗu e alhaali mo tawata ndiyam kalanaama ma, a hewtaama few, a ɗonɗaama non haa tawi a maayay woni. Min miɗo jogii kuntaasu ndiyam ɗoo, mi ari mi inni ya accanam feccere laamu maa ɗum mi jonne kuntaasu ɗoo. Mi jonne feccere kaasu ɗum yara. A jonnay lan ka jonnataa?" Wo mi sikkantoma feccere laamu an ngu mi accante tan. O inni sa yarii non, ɗum ɗon lummii e ma, a rokku no yaltira. Wo mi accii ndeya feccere, mi inni ya jikko e laamu ma luttungu ngu, ndeya feccere luttunde, mi walle ko woni e ma ɗon kon yalta. A jikkoto ka a jippataa? O inni mi jaɓay. O inni laamu ma ngu fof ko kaasu ndiyam ngootu. Si ngu ƴettaama neema ngun fof, mooɓindiraama e neema Allah on, tawa kaasu ndiyam ngootu no ɓuri. An non, banu Aadama an, a wattataa yimɓe ɗin ɗiɗi, hakkati ma alaa e muɗum, ka sikkati ma nga gollude, a waɗi hara, ko no wonirɗaa non, a taway façon no wuurirɗaa non, ko a jeyaaɗo e yawanɓe Allah, neemaaji makko ɗin, subhanahu wa ta'ala. Haray dimɗe jarnugol Allah ngol, hiɗe ɗuuɗi haa, kono no jeyaa e ko raɓɓinɗinaa e majje, ñoggaa wonde jarnugol Allah ngol subhanahu wa ta'ala no reena neemaaji makko ɗin. Si tawii jiyaaɓe Allah ɓen fof neeminaama, alaa mo maraa neema. O yawama ko julde, kono mo maraa neema alaa. Si tawii non jiyaaɓe Allah ɓen fof no yettunoo Allah no haani yettireede non, o marayno ɗin ɗon neemaaji, o jaɓitata, o sankata. Kanko Allah, o fodataa, o woofa. O fodataa, o lunnoo. O daali, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah santataa alhaali mo o jonni woɓɓe, fanni ɓe santaali façon no ɓe woniri non. Si ɓe santii non, on tawi Allah santa. Kono si naa ko kanko o santataa. O wi'i, "Dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Wo Allah moƴƴere makko nden e beteyaangal makko ngal, o santataa neema mo o neemini yimɓe, fanni ɓe santaali aqiida mo ɓe wondi e mum on, ɓe santi alhaali mo ɓe woni e muɗum on ɓe julli. Allah santataa neema si wonaa junubaaji ɗin, ko junubaaji ɗin watta o santa. Mo yalti e yaasi on, hara ko nder Konaakiri ɗo wonɗa, a acci ɗo haa tumbere jemma, a yalti a yi'i geddi wonaani waɗeede e saare nden, a ɗenɗoto wota Allah santu oo ɗoo neema, sabu na junubaaji ɗin no tiiɗi. Junuubu on wonay sabu haa Allah santa neema mo neemini yimɓe. Ñande neema santii woo, nden ñande ninse aray, ko junubaaji ɗin non woni waɗde ɗum haa santa. Haray reenugol neemaaji Allah ɗin ko wonata sabu mum ko jarnugol Allah e ɗin neemaaji. Si tawi wonii ɗen Allah jarnaaka, mo waawi santude ɗin neemaaji. Ɗo jiɓoraa ko on to iwri, hara ko yimɓe ɓen julli. Junubaaji ɗin no santudeede. Haray ko woni arnanii hoore muɗum e jaɓitaneede oo ɗoo neema. Man utiya wa lam yashkur, suliba wa lam yashkur. Wo mo okkoraama o jarnaali okkorɗo mo on, okkorɗo mo on jaɓitay hara woni o anndaali. O aroyay tun o tawa on mbanoo, tawa alaa hannde kadi. Haray no jeyaa e dimɗe jarnugol Allah, jarnugol mo ngol ɓeyday kadi neemaaji ɗin. O daali, "La in shakartum la azidannakum." Wallahi, ko Allah woni, Allah woni, so woni ko soobe, so woni ko soobe, haala haalaama, so woni kadi o watti ɗon. O wi'i, "Wallahi, so on jarnii Allah, on jarnii tun mi ɓeydanay on." Kono o watti ɗon, "Wala in kafartum inna azabi la shadid." So on jullii non, haray lepte Allah ɗen, ɗe tiiɗi, a anndaa ko honno ɗe ardata, e ko honno ɗe iwrata, e ko hende tuma ɗe arata. O wi'i nokku goo, "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Si tawii no yimɓe ca'e ɗen ɓe gomɗinno Allah, ɓe huli mo, Allah o udditayno barkiiji iwra dow e ley, iwra nano e ñaamo. ka kammu e ka leydi, o yuppa e maɓɓe haa yona. Kono wonaa ɗum ɓe waɗi, ɓe fennu moƴƴere Allah nden, ɓe dulli neema makko on, Allah nanngiri ɓe ko ɓe waɗi kon. Assukru yufsidul insan, jarnugol neema Allah on no jeyaa e dimle muɗum ɗen, wona e sabu malagol, maleede neɗɗanke ka aduna e ka laakira. Fa sukru ra'sul a'mali saliha, yettugol Allah jarna mo e alhaaliiji ɗin fow, qirranoo mo neema makko on, ɗum ɗon ɗen woni hoore denndaningal golleeji moƴƴi ɗin. Ko ɗum waɗi si Al Hasan Al Basri yo maaki, la yakmulu sukrul mar hatta yara ni'mata muluki dunya duna ni'matihi huwa, haythu annahum yusakharuna lahu. Al Hasan Al Basri, o taabiyankeejo, maaki, wo yettugol neɗɗanke on Allah timmata haa o yi'a ka wonkii makko, o yi'a ka faamu makko e ka alhaali makko, wonde kanko oo ɗoo jiyaaɗo Allah, neema mo Allah okki mo on no ɓuri neema ko okki lamɓe aduna ɓen kon fow, sabu na ɓee ɗoo no eltanaa mo kanko yo ɓe ɗuurtano mo kanko oo ɗoo neɗɗanke. Hay annabaaɓe ɓen, ko wonɓe ɓurtanaade maa ko ɗoo neɗɗanke. Sabu na, hiɓe tinni, hiɓe yanngaade, hiɓe tampude fii no feewira. Hiɓe wallude mo fii no feewira gaɗa. Lamɓe ɓen, si tawii no naa sabu maɓɓe non, hoolaare waɗataano. Kono no hoolaare alaa, si tawii laamu alaa, hay si tawii ko laamu wonngu simu alaa, haray hay gooto hoolaaki, mo ɓee no laamu doole muuɗum. A yaltay ɗoo tawa a jeyaaka jogiɗaa ko. So a yaltii ka tawa a tawi laamu alaa, a taway goɗɗo ƴawi ko hoto a, maa ƴawa haa ɓeena goɗɗo jippini. Yaha ka suudu maa tawa goɗɗo hoɗi. Ƴetta ñaametee maa tawa goɗɗo wippiti. Yaani ɓee ɗoo fof no eltana ma an oo ɗoo jiyaaɗo Allah, wiya yettu mo kanko Allah subhanahu wa taala. Haray hay huunde alaa e neemaaji makko ɗin ko yawni. Fof muuɗum ko ya hawti, jarnaa mo jarnande wootere, jarnaa mo ka ɗemngal, wiya alhamdulillahi rabbil alamin. Jarnaa mo kañum kadi ka ɓernde, hara ko wowluɗaa kon, la tigi ɗum ɗon kañum kadi ka ɓernde maa. Yettoɗaa, jarnaa mo e tere maa ɗen, ƴettaa ɗe golliraa ko ɗe tagiraa fii muɗum kon. Si tawii wonii ɗen a dullii, a yawii, maa a ƴettii ɗee tere, a ferlitii ɗe goɗɗum goo ko taatanaa ɗen ɗe tagiraa, haray a kontaama dulluɗo, hay si ñande o yiɗa wiide alhamdulillahi laabi wuro. Haray toujours ko ya ƴettu ɗii ɗoo piiji, waɗaa e golle maa ɗen. Laɓɓinaa konto maa on, laɓɓinaa konnguɗi maa ɗin, ferlitaa tere maa ɗen e ko Allah subhanahu wa taala tagiri ɗe kon, haray a jarniima. Kono dullugol ngol, ɗum ɗon tikkinay Allah subhanahu wa taala. Bimbi welɗo woo, nde hiɗa yalta ka suudu maa, yo taw hara a waɗii azkaaru sabah, zikruuji waɗteeɗi ɗin bimbi. Zikruuji waɗteeɗi ɗin bimbi, ɗum ko jeyaaɗum e jarnugol Allah subhanahu wa taala. Zikruuji waɗteeɗi ɗin, so a finii, ko ɗon fuɗɗotoɗaa jarnude Allah. Si ɗa yaltude jarnaama, so a hewtii ka maatuki maaɗa jarnaama, so a hewtii ka gollirde maaɗa jarnaama, hara a wonaali wuukuɗo tun no saɗi. Hara kon ko sabbi ko wowlataa ka hunnduko, hiɗa fiti ɗum kadi kadi ka ɓernde. Hiɗa dummini ɗum, hiɗa marki, hara Allah subhanahu wa taala no neemin ma neemaaji ko a waawataa kontude e fii mum, a waawataa heɓude coggu muɗum. Hay yannganinaa mo haa janngo a waawataa heɓude neema gootum, guƴum gootum ko tagi maa kon, guƴum gootum e nder ɓanndu maa ndun, si tawii neema muɗum on peesoyaama, tawa e dewal ko rewɗaa mo kon fof no waawi peesude ɗum, kono ko anniyee maa on, e ɗoftaare maa nden, e ko taayinɗaa hoore maa kon yeeso makko, ko ɗum ɗon o won maa yoɓude, kanko subhanahu wa taala e torde mo, yo arditu en yettugol, yo arditu en annditugol neema makko, yo arditu en qirragol neema makko. En torike Allah yo duumin neemaaji meɗen, yo duumin neema makko e meɗen. اللهم إنا نسألك أمنا في ديارنا، وأمنا في معاشنا، وأمنا في أهلنا، ونسألك الأمن في الدارين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية.